ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to cankona ɓoggele e nder galle ceerno idrissa anna kana ko on waktu yoni ha e nder galle ceerno ahmadou athia ko on waktu yoni ha to garli rewo e nder galle ceerno abdoullah niang e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal mawɗo leydi ndi ƴetti laaɗo mum diwawa subaka hande o wo yaɓani to leydi cap vert jillu golle kam e cehilagal ma o yaha toon to guine konakiri taw ko jillu golle kam e cehilagal hande e ñalawma janggo kala to leydi mauritanie jagorɗo cellal ɓalli gendi leydi ndi ummini campagne vaccin gam haɓade ko fate banggue polio wonande ƴiye walla mbiyen wonande koyɗe oñiɗe kame juuɗe ha tenti noon e ɓen laƴoɓe kala to leydi mali jagorɗo gaynaka leydi ndi yaquba ba holliti laamu leydi mali walla mbiyen leydi mali ne heɓani yaltinde temedde 50 dammuwol gam neldude leydi sénégal ɗum ko caggal jillu jagorɗo gaynaka mo leydi sénégal gam heɓanade sénégal ko fate banggue leyyaji mumen taw koye julde tasteno adora waɗede e kala hitande to leydi guine konakiri jagorɗo ñawoje leydi ndi woni yaya kayra ba yowi magistrat ji tati ɗum noon ko wasdeɓe garɗude golle mabɓe nder leydi ndi kabruji men maɗen ha to burkina faso côte d'ivoire nigéria rdc congo ma en kale cdao ma en jaha to leydi tchad cameroun kame afrique du sud ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwruko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi mauritanie jokkodirta koye adama niang ɓuurandirede boy nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye eliman ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye acca keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo
ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannungal kayitaji ha e golle kala ceerno ahmadou tidiane diallo bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓi cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ne kadi debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago emo seyɗani memi kala ceerno ahmadou tidiane diallo holto tawete hande o wo tawete koto paris lamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpitiɗo lasrari yanke kumpitiɗo listihara jokkodire e tongode makko sa yiɗi jokkodirde e tongode ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi france ene waɗi whatsapp musidɗo makko guiɗo makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal ene wiye ceerno abdoullahi diallo sa jokkodire on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 musidɗo makko guiɗo makko ceerno ahmadou dia jeyade to leeraɓe taweteɗo toon to dagana ha to rosso bas on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 musidɗo makko miñi ko guiɗo makko ene tawe to noksoɗa lamorgo leydi mauritanie woni ceerno siré diallo sa jokkodire makko kanko ceerno ahmad tidiane diallo gorko melga wuro jinneji ma o rokke tongode ona musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗona kettode kaburuji mon e ɗemgal pulaar afrique asie Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde nogase nayya duƴal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba hono mbiruɗen e gardedi kabruji men hoorejo leydi ndi sénégal woni basiru jomaya faye waɗi jillu mum hande o faade toon to pereira ɗum noon ko hakkude jokkodiral dakar kame pereira mo ganduɗa ko leydi cap vert jillu makko toon taw ko jillu golle kame cehilagal ɗum ko caggal jillu makko toon to leydi mauritanie gambie guinée bissau ko noon kadi faynma to nigéria ghana ngol lawol noon o yeehi ko toon to cap vert ma o tawaye ñalawma janggo toon to leydi guinée conakry ɗo colonel mamadi doumbouya taw ko jilluji golle kame cehilagal omo ɗaminana jillu golle kame cehilagal kono kadi tawtorede sommet pewnugol vaccin afrique ɗum noon waɗata ko toon to paris lamorgo leydi france ɗum kono gasa lewru juin fandu so jomiraɗo haaji kanko hoorejo lindima o tawi toon ma won lawol makko gadigol jillu yaademo toon to leydi france mawdan joɗodade e hoorejo leydi france woni emmanuel macron taw koye jillu golle kame cehilagal gouvernement mo leydi sénégal darni catal ngal ɓe inniri jubbanti ɗum noon ko plateforme mo ganduɗa ɓiɓɓe gendi leydi sénégal kala ene katojini walla ene poti andude ɗum nde tawno sa yiɗi wullitade ko fati e banggue ñawoje leydi ndi sénégal walla ni addude yiyande ma e haqqille miijoma moƴƴo kala koye on plateforme natata mbawa tigui addude hen yiyande ma kala ko kalɗa hen walla binduɗa hen kala mum ma feeña ɗum noon darni ɗum ko hoorejo leydi ndi gam oɗo saa ɓiɗɗo leydi ndi kala faama ko yahata e leydi ndi e ko dogata e nder leydi ndi kala ɗon ɗo noddi dialogue kaldigal ko fate banggue saria leydi ndi nogase jeetati duɗo henna lewru toon to jamñaƴo jogori laatade keddotoɗen koye leydi ndi sénégal garten koko fate banggue dawrugol wi jayde wolfadjiri subaka hande o wonde leydi maroc kame leydi france kala erima gonnoɗo hoorejo leydi sénégal hono Macky Sall oɗo saaha nde dartinta yangaraji mum walla ni konguɗi mum ko fate dawrugol leydi sénégal ɗum ko caggal erago ko fate banggue moɓodiral
APR ngam nangogola goto kay e activiste mo ganduɗa ɓattiɗo APR ɗum noon wonande Maroc yiɗa herƴo hakkude laamu muɗum e laamu heeso jooɗi ngu ko noonne kadi leydi France yiɗa kala kenadde herƴo hakkude gouvernement mum kam e gouvernement mo leydi ndi Sénégal ɗum jeeyi sababu noon yaltin ɗum ko jayde Walf TV mo wol a Fadjiri Mamoudou Ibra Kane mo ganduɗa ko dawriyanke kono kadi ko jaydiyanke keptinaɗo no fewi waɗi haalande mum hankinde nden jubbande haala warti ko fate nangal wonande Bah Diakhaté kami imam Cheikh Tidiane Ndaw weddaɓe to kaso hanki o ɗum ko caggal nde ɓe daari e yeeso procureur ɗum noon ko caggal nde ɓe jaltini konguɗi mabɓe gam ɗin konguɗi ko jofade hoore jagode leydi Sénégal Ousmane Sonko e fannu gorkati walla ni mbiyana gorkati debati e oɗon fannu noon jeeyi sababu ɓe mbaali jammaɓe kadi ɗo kaso hanki o kanko on jaydanke o holliti Bah Diakhaté kame imam o fotani kay nannede kaso ɗon ɗo welliti e welitare muɗum Ousmane Tounkara taweteɗo toon to États-Unis d'Amérique ne hay haajuji mum caggal nde yaltini vidéo ngaji mum ne hollita kañum kay yaltini ken tolno e 600 millions ko préje francs CFA ngam wadde ɗum ko fate bangue cocktail molotov kame gueɗe goɗɗe kala holliti sukaɓe hewɓe mbarmi ɓe maayi taw ko kanko jeeyi sababu e ɗiɗo hen duuɓi jeeɗiɗi gam haɓade laamu Macky Sall beele oɗo hen laamu jooɗigo hande ngu wawa joɗatɗo hen e laamu ngu wona ngo keddotoɗen koye leydi Sénégal keddoɗen koye Bah Diakhaté mo ganduɗa tawiteɗo hande o to kaso ñawore makko kankoye imam kankoye cheikh kankoye imam Ndaw ñawore mabɓe jogori latade ko nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal jeeheten ko ha toon to derkele noon tawete koye Dakar lamorgo leydi ndi Sénégal derkele Marina o toon noon ko imam Abdoulaye Gueye kam fiya ha yaltina juma o ɗum ko caggal nde o waaji yinnode julnudemo caggal noon diɗɗal wonnoɓe caggal mo kolliti o julnata gooɓe jonakamo ɗiɗi kadi o hoɗani e leegal he o waaji o gaynomi ardo ko ɗon noon ɓe piimo haɓe jaltimo juma o caggam noon o waɗoyi certificat médical ɓen noon nanga tribunal de Dakar ñaawi on mbiɗen Ahmed Tidiane Ndiaye kame El Malik Ba duuɓi lebbi tati e kaso haysoɓe lelta goto mabɓe kala ene yoɓa 400 ujunere mbuɗo no ganduɗa hen gueɗe ko gueɗe kewɗe wadde kala saaha e nder gendi leydi ndi Sénégal to Touba brigade toppitiɓe laaɓal wi APS ko jayde wiyete noon ken tolno e tonnuji jeeɗiɗi taw ko produit mo happu mum gasi ɗin goni duppaɗi ɗum ko hanki o duppa taw yaltina koye jeereji ɗi Touba guila mo produit ji ɗi datuji men gasi e fati ɗin fannuji tawtorama autorité ji tambiɓe oɗon fannu jeheten ka ton to Linguére suka debbo janggowo e lycéen nottotono inde FN ko kam kay tawete hande o e juuɗe police kame sehil mum gorko ɗum ko caggal kanko on suka debbo duuɓi nogas ɗum ko caggal nde o bonni reedu nde on suka debbo wannomo kanko on suka gorko wannomo jaafuɗen on suka gorko noon tumda e makko ko wonande kay wondemo complice yidde bonnodu reedu ɗum ko caggal nde o ɗaɓɓi poɗɗe bonnoje reedu taw koye internet hawo yitiri waɗi ɗum commande nde caggal nde ɗen poɗɗe gadda o yari ɗum ko caggal mum golle ɗe golli kono kadi saignement o juuti no feewi wonande ƴiƴam ɗam ne yalta e makko juuti no feewi wattidi noon koye reedu musandu dartorago jamma e ñalawma ko nden noon o wattidi nawde hoore makko to hôpital nde o yetti toon sage-femme o nden examinimo tawi noon wonande kay ko bonni reedu ko gueɗe kala jaltidani ko heddi toon ko nden hettere jeeyi sababu kay wonande musgol reedu makko ɗum noon caggal mum wala hen loskoji kewɗi tawa ko bonnodu reedu kono kadi sehil makko e kanko kala hande ɓe tawe e kaso fadde ñawore mabɓe wonande ngal baɗal ngal o waɗi ngala Dakar Algérie ene ɓeyda Dakar Alger woni Sénégal e Algérie ne ɓeyda jokkodiral hakkude leyɗele mumen ɗum ko caggal jillu jagorɗo toppitiɗo gueɗe caggal leydi mo leydi Algérie yetta ɗum to Dakar lamorgo leydi Sénégal gam addude ɓattake giwɗo e hooreji leydi Algérie woni Abdelmadjid Tabboune ɗum noon ko ɓeydude jokkodiral
hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kono dañi yindirde mawɗo gendi leydi ndi Sénégal kame jagoɗɗo nando makko mo affaire étrangère mo leydi Sénégal accident baɗɗo hanki to Daara Jolof sanga juulala tisubaka to legal bitegal lumbala ɗum noon ko legal tawetegal e nder Daara Jolof ko oto mo hinde woppuya goto doganno dogdu sattudu no fewi hawre cukalel ngel duuɓi tati ne yaltanno ene fayi bitik ko ɗon tigi wo ramisi ngel cukalel kanko on dognowo on oto noon nden wo jippimo jaggi ngel cukalel waɗi oto nawi ɗum ɗon ko ɓuuri yawde to suudu safara docteur biteɗo Abou Ndiaye waɗi hen noon golle mum kono ala ko gasi ko ɗon guel hawrela jala ko wala ɗum ko noon kanko on soforoɗo sa waɗama garde à vue gam loskoji loskede en no jayde holliri noon omo dognanno oto dogdu sattudu no fewi hanki jamma o ko won bildi ɗakkiti yani e bar restaurant ɗum ko toon to Espagne nokko bireɗo Palma ko toon ɗum waɗi sukaɓe Sénégal naɓe ɗiɗo walla mbiyen Sénégal naɓe ɗiɗo noon mbasi hen pittali mumen on bar restaurant ko ɗon ɓe gollotono ɗiɗo ko Allemagne naɓe goto ko Espagne naɓe ɗiɗo heddiɓe ko Sénégal naɓe wi police mo Espagne e jayde AFP ɓen Sénégal naɓe ɗiɗo wasɓe pittalen donima maɓe de jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe nannaɓel janna kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala sen giwi to leydi ndi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdelaziz windi ɓattaki mum jamma hanki o on ɓattaki ala kala ko heddani guɗo hen laamu ha tenti noon laamiɗo lendi o saaha mo gonɗen Mouhamed Cheikh Al Qazwani o holliti duuɓi joyyi on kay ko duuɓi mere ala kala ko gollani leydi ndi kono kadi ɓiɓɓe murtanaɓe so belsindima ha toɗɗima momo ɗum noon koko jogori ɓurtude ko ɓurtata ko moƴƴanta gendi leydi ndi holliti noon on laamum wona laamu moƴƴu no fewi ɗum koye konguɗi makko kanko wonande gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Ayouna ko wuuro tawetego nder gendi leydi Mauritanie ene tawi nder état mo Hawdila Harbi toonne kadi subaka hande aljuma o ko rewɓe e worɓe sukaɓe hewɓe kay kañumen ceppi natirde wuuro ngo ko ɗon tigui ɓe mbaari to legal biyetegal Mina ɓe mbaari ngol lawol hay to goto natata yaltata jeeyi sababu wullitadeɓe ɓe kolliti ɗomka nana tan nawa ɓe laakara ɗum noon ko ɓeeri ko laamu ngu nde wawata fabadeɓe saami ko accident musto waɗi hanki o accident o noon yoɓima fittande suka gorko gondunoɗo e joom suudu mum e nder auto mum personnel ɓe giwno koto Nouadhibou saami noon e nder virage mo Tassiage ko ɗon tigui o natodiri e bis goto kanko on suka noon o wurno ko toon o wurno kanko ɗon suka ko toon to Angola ko woni basɗo hen fittande mum hoorejo leydi Gabo taw ko par intérim woni général Olongi Nguema hande o ne tawe to Nouakchott laamugo leydi Mauritanie ƴakka tewne yarata ene yewtida e nandu mum ko ɗon jaɓɓotoɗen musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia min calminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sane en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV ko noon calminoɗen Amasamba Lo toon to Madina Gounas ko haddanden Abouba toon to Gambi e dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaru men ɗo e leydi Mauritanie e ñalawma hande o hoorejo leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani artiɗo e laamorgo leydi Mauritanie ñasande nogas tati lewru duuƴal ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi umarademo toon to jamena laamorgo leydi Tchad to yano tawtoriyede joƴingol Mahamat Idrissa Déby Itno ko hanki wonno ɗum ñalawma kamisare ɗum noon yewɓe hen ene wayno dey ono mbawi hono tawtorede toon hoorejo leydi wono Gabon Brice Clotaire Olinga Nguema o yettima ɗo e laamorgo leydi hono Mauritanie ngam arde kay yiide hono nando makko Mohamed Cheikh El Ghazouani ngam yewtude kay ko fatti kay e caɗele leydi mabɓe ndi nde tawno ko kanko woni gardiɗo kay on Union africaine ngam hollidemo saɗɗaji ɗiɓe gondi ɗi
ñande neslare nokase ɗiɗi lewru gorgal ko fewti e faggudu o sifodiri e nando makko mo leydi koyette ko yowiti e ñamade fodde million ngaji 10 e kalis dinar fandarde kay ko gam kay toon to wuuro kiifa matema dañ ndiyam ceniɗam taw kadi ko ene wawa kadi hutorade jaggo kala ko leydi hono Mauritanie ko yowiti e safara na minta moknas o ardima e ñalawma hanke o uddirgol campagne ñakko polio ɗo e laamorgo leydi ndi ma sare kadi e dendagal wertagol leydi hono Mauritanie kanko na minta moknas o ardima noon e ñalawma kadi taw kadi ko mawnirgol taw kadi ko ñalawma windariyankore ko fewti noon e riwtude ko rafi biyete ɗo no fistil taw ko obstérie kala fedde woni toppitiɓe kay toɗɗima leydi hono Mauritanie gam jeeyede mum kay e on taw kadi ko goomu toppitiɗo kay rokkude suka fodde mum leydi Ukraine udditiɗo e joɗɗorde mum e nder laamorgo leydi hono Mauritanie wonno ko jasalare nogas ɗiɗi hono lewru duuƴal ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi jangguinoɓe hewɓe cippi yeeso jagolgal jangde woɓɓe ɓe cippi ko nder leydi ndi gam kay wiide laamu ngu yo ƴewto jobdele e gonka mabɓe e ko ɓuuri tewtude kadi ko wiide kay e ko ƴewtade kay e noɓe gustiri kay ɗen jeenaji taw ko wonɓe to guure goɗɗude to wuuro Rosso ñakko polio fuɗɗima toon ñalawma nasade nokasata lewru ndu gonɗen ndu ɗum noon ko tigguji jibinaɓe ha ɓen yaroɓe e duuɓi e 5 fodde ujunaji noon jeegomo suka ina poti ñakkede e oɗon ñakko Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum nde wonno habaruji men ɓurɗe tewtude e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandogu gam weltare Ayabo TV Alhassane Oumar Mbodji mo Sarandogu golle ma jooɗi peewi saɗa wawi jaaha ƴakkidoya olongi kame kaswani ɗo ɓe jaratata ɗo woda ko memɗa hen seeɗa seeɗa beele kadi dande ne ɓeydo arde honno nde ardata e jamma ñalawma ni beele aɗa ɓurto haali dañde sembe to banggue doole no fotiri kala ka denɗam ha toon to Sarandogu sen giwi to leydi ndi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali Ségou balɗe ɗiɗi ene jogori latanade ɓiɓɓe segunaɓe finoɓe nder région kala taw galda e pharmacie ji hay sa windinama ordonnance bel daña modde foɗɗere ma wontene caɗele mawɗe ɗum jogori latade ko 2 juin lewru fanduɗo ɗum noon ɓe koliti kamɓe yeeɓe ɗin pharmacie ji ko haɓade beele kay ɓe ballite wonande ɓen yeeɓe poɗɗe yagara e dow booli taw rewani lawol ne ñawna yimɓeɓe taw kadi kamɓe ɓe takke hen taw ala kala ko jaari hen ɗum noon hitande yawtunde ɓe darinoma ɗuma ha waɗi naggaɓe kono ala kala ko gassi hen haydara jagorɗo gaynaka mo leydi Mali woni Yacouba Ba holliti caggal jillu hoorejo walla mbiyen caggal jillu jagorɗo gaynaka mo leydi Sénégal no gasi go lewru mai toon to Bamako lamorgo leydi Mali kene fotto wonde 250 ujunere dammuwol taw ko layya kay jogori yettade to Sénégal lamorgo leydi ndi beele kadi wonande Sénégal naɓe mbawa dañde layyaji siftinde moon kala kayde julde taske ɓatti laamu leydi Sénégal ne heewi yilloyade leyɗele ɗiɗi hoddiɓe mum ko wayno leydi Mauritanie leydi Mali beele kadi jawɗi ene mbawa nadde wonan ɓiɓɓe leydi ndi taw kadi ko cogguji beɓɗi kono kadi beele ɓiɓɓe leydi ndi moni kala wawa dañde layya mum gam timminde on sunna cunninaɗo e mum wonande kay on subaka mo julde taske Bamako caɗele ne ɓeydo tan e kala ñalawma garɗo ko fate kuppiraji courant oɗo saaha woni hen e leyɗe jooɗo 24 heures taw jiyani ni ko fate courant beele mbiye hay carsa téléphone maɗa woni hen ko caɗele woni hen jotto ko waktuji 6 taw koye ɗin kuppiraji courant hewɓe hen noon kolliti ɗum ɗo henna ko saɗɗede mawde no fewi nde mbawa jangtade yante kiiɗa hen no nguleyki ɗon ɗo aljuma o hoorejo leydi ndi wonande colonel Assimi Goïta jogori fawoyde tuufere nde ganduɗa taw ko central solaire mawɗo no fewi to Sana Koro kene wona 30 kilométre hakkude mum e Bamako lawol gundama dire ɓen sukaɓe jeenayo fanoɓe toon to Tombouctou gam natoyde armée leydi ndi kamɓe kala koto mabɓe yilta woni kadi ɓe mbara wargo gañalde ɓen waɗɓe ngal baɗal koye natɓe ladde
haɗo ala kala jeytiɓe goɗona wargo catal biyetengal CND hasa darniɓe hagge innamade ɓe erima laamu leydi ndi nde ɓurata ɓattitade woni nokkuji gam rende pittali yimɓe nde tawno ko ɗum waɗi ɓe ɗon kono kadi ɓe cofni ɗeɗo henna gueɗe cofɗe no feewi wuro wiyetego balaga ne tawe e nder commune mo ɓuura tawa e nder seret ko mo Ansogo ɗum ko hanki o ko worɓe jogitiɓe armeji naate wuro ngo ɓe jooɓima toon pittali tati e dow gañgañalde ne hen imama wuro ngo ɗiɗo gañama hen ɓen noon mbawi nawe to hôpital mo ɓuura hôpital mo Ansogo beele mbawa heɓoyde toon safara mumena paɗen koto leydi Tchad Mahammata Idrissa Déby Itno mo ganduɗa hande o toɗɗama pour duuɓi 5 beele ardo leydi ndi caggal transition mum duuɓi 3 nde gasi ha laaɓi subaka hande o toɗɗima hoore jagaɗo gendi leydi ndi woni biyeteɗo Alhamaya halina kono nimo toɗɗi subaka hande o ɓoyata on ma toɗɗo jagorɗe muɗuma ñalawma hanki o piilungal lefol hoorejo leydi Tchad Mahammad Idrissa Déby Itno jayndeli jeeɗiɗi keptinaɗi e nder leydi ndi kono laamu ngu ne ɗeɓi famɗiɗi seeɗa ɓe noon hanki duŋima walla mbiyen ni ɗurnima ngal pilungal ɓe kolliti laamu ngu teddiniraɗiɓe tena ɓe jogui jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa ko garɗuɓe golle ene hena alwida ne hen alwida info kamen jame posto e dari info kame rafqi info hammama média ɓeɗo hen kala e médiaji goɗe jetti jeeɗiɗi hayen goto e mabɓe jaɓani tawtoreɗe ngal ɗon pilungal to leydi Gabo ko fulɓe mbiyata ko ya hare no wayi kala ɓuuri yamiɗel dimay Allah ɗum woni ko waɗi Ali Bongo Ndimba ɗum ko caggal nde o natani gueddere o ñamata o yarata gam hollirdemo joom suudu makko tawite to kaso derrière la prison kame ɓi ko biteɗo Nourouddine ɓe ɗiɗo kala ene lebte toon lebte musde no fewi teno ko kaɗaɗo haaldude mabɓe ni yiideɓe ko wona ɗum ko caggal ndeɗon gueddere laamu leydi ndi jaɓanimo wona nde o haaldata e joom suudu makko Sylvia Bongo kame ɓiyigo Nourouddine oɗo saaha holliti o fuɗɗitima haaldude mabɓe no fotiri kala to leydi Cameroun jamma beddoɗo hen no finoɓe to Douala jeere mawde nde Douala woni marché central mo Douala jeere ɓurde mawnude Chemaka ko nden sumi gila tan 22 heures hanki jamma hay tan ma subaka hande o sapeur pompier waddi en boutique aji kantingaji marchandise kewɗo conteneur uji kewɗi jeehi jaade cuurki hewɓe kaye commerce aɓe nana kaylita juuɗe mumen e hewɓe hen nangi juuɗe pawe cengi ene jirla koye gam bonirede taw ko bonande mawde no fewi Afrique du Sud oɗo saaha woni koye campagne sungoji ɗi jogorɗi gasde e nder ɗiɗo hen ñalɗi walla mi ɗiɗo biruji garoji ɗo hakkude ACD Aleda ko alarba kay ɓe jogori suɓoyade sarɗiyanko kene foto wonde nogase kene foto wonde nogase jeeɗiɗo million ma mbaw yaltoyade hen nogase jeenayyi nduɗo hen lewru Afrique du Sud police mo Cap Occidental holliti yiiti pittali jeeɗiɗi kamɓe kala koɓe waraɓe nder auto noon ne weddani woppa ɗon andaka noon ɓe ngal baɗala ene hen suka mo duuɓi 8 ɓurɗo mawnude o ko duuɓi 45 kamɓe kala ɓe tawa koɓe mbara e nder on auto aɓe bedda toon holliti en mettemo mawɗe no fewi noon wona nde police holliti mawde en losko yango no fewi paɗena koto Guinée Conakry to Kindia toon kadi ko pellodiral bongal waɗi toon hanki waɗi hen noon debbo goto wasi hen fittandu muɗum waɗi noon neɗɗo yimɓe ɗiɗi mbasen pittade mum neɗɗo goto gañi hen wi gendarmerie teskede Kindia o saaha ko pelle bandiji tan ñaƴata toon ne jogui fetilaji ɗum ko nde ɓe janno e pick-up goto mo chinois ji kamɓe noon kadi ɓe joguino ko pick-up caggal noon gendarmerie nottima e nden fiyande ngal pellodiral bal perdi dañi yande debbo goto wasin fitan goto gañi hen kono kadi ɓen mbawi dogde haɗo hen pawaka taw juuɗe laana hajjiyankoɓe ɓe leydi Guinée Conakry hikka Guinée fiɓi nawde kewno ujunnaje 10 neɗɗo toon to Makkatul Mukarrama gam hajjoyde timminoyde farillaji mumen parlaɗi so tawi ne joguine kattani kamɓene ɓe ƴetti ko Air Égypte ko hande kikiɗo
ɓe ƴetti laana maɓe ndiwo faade toon to Arabie Saoudite ngam timminoyde hajju maɓɓe to Guinée Conakry jagorɗo ñawoje gendi ndi on jagorɗo ñawoje gendi woni Yahya Kayra Ba Kaba kam kay woni oɗo saaha jowɗo kene fota wonde magistrat uji kene fota wonde kene fota wonde 3 magistrature 3 magistrat taw kadi ganduɗa ko ɓeena tambiɓe yogay dosde ñawoje gendi leydi ndi ngam wasiɓe garɗude golle mabɓe e nder leydi ndi hen goto ko Alhassane Camara Oumar Doumbouya kaɓe nde Mamadou Soumara ɓeɗe hen goni yowaɓe e golle mumena ngam wasdeɓe garɗude golle mabɓe to Burkina Faso jagoɗo nden ka leydi ndi holliti e nder opération goto moɓe mbaɗi e nder Ouagadougou lamorgol leydi ndi kene fotone temedere capanɗe nayo taw kadi ganduɗa goni ko nanga hen sappo noon ɓen loskoji mbaɗa men tawa gollondirta koye pelle joguitiɗe armeji taweteɗe nder leydi ndi e nder on opération goto waɗi pellodiral neɗɗo goto wasen fittandu muɗum hewɓe noon gañima hen o holliti ɓe tetti toon taw ko comci kewɗi comci koninkoɓe ɗiɓe kewi ɓornade puntiri yimɓeɓe koɓe yimɓe armé leydi ndi ɓe tetti toon kene wona 58 armé nogas e jeegom taw kadi ganduɗa ko boule mo ganduɗa ko huuɗo bonko ko ɓe tetti noon fetalaji jonɗi no fewi to leydi Côte d'Ivoire kaldigal nandiral heɓama ɗum ko hakkude jagorɗo ballal kaɓotoɗo basal hakkude muɗum e ɓen mayiraɓe waranaɓe taw koye fitinaji bannoɗi e sumgoji bannoɗi 2010 2011 eɗen gandi hewɓe hen ha hande ɓalli mumen tawete koye glace cuwa taw ubbede kene wona joni hande duuɓi 13 hewɓe hen cuwa taw wirede ɗum jeeyi sababu ngal kaldigal nandirama beele kadi ɓen mayɓe mbawa ubbede ngol ubbugol noon jogori latade ko 5 lewru juin no loni hollitirno e nder ɗin fitinaji kene wona ujunnaje 3 fittandu bani adama ittanoma hen ɗum ko caggal ɗin sumgoji bannoɗi hakkude Laurent Gbagbo kami Alassane Dramane Ouattara ha Laurent Gbagbo holliti kañum gañi Ouattara holliti kañum gañi eɗin fitinaji bannoɗi to leydi Nigéria gouvernement mo Nigéria haaɗi wa ko fati banggue filmaji ɗiɓe jouata e nder leydi ndi hollidde hen gueɗe ƴiƴam walla sadakuji yimɓe walla yaltinde hen neɗɗo no waɗa ɓiyum wadde sadak beele daña jawdi e simmeji ɗi ganduɗa jomum ne fooɗa ne yaltina simme kala banggueji sukaɓe so tawi ne jeeɓa ɗum ene jiiɗa waade hono noon ɗum harminama e nder leydi ndi ha laaɓa to CEDEAO wonande parlement mo CEDEAO hanki toɗɗima biteɗo Maymunatu Ibrahima debbo togonajo hande o woni gardiɗo suudu sarɗiyeji ndu leydi suudu sarɗiyeji ndu leyɗele CEDEAO kanko noon omo jogui cukkoji makko cukko makko ko Nigéria najo rewi hen ko Ghana najo kame ivoirien e gambie ko ɓeɗe hen cukki e makko to jolam jaɓeri Iran wirama hanki o wonande Ibrahima Raïsa gonnoɗo hoorejo leydi Iran mo ganduɗa mayɗo e accident hélicoptère ñande 19 nduɗo hen lewru woni alet jamma jawtuɗo e no ko nden noon o wasi fitano kanko e jagorɗo makko affaire étrangére en wonde yimɓe jeeɗiɗo woɗɓe kamɓe kala ɓe mbirama kanko Raïs o wirama hanki to wuuro makko wiitengo Mashhada e kewendi yimɓe no fewi ɗum jeeyi sawanki jenaysi makko gasi ha laaɓi ɗon ɗo ɓe gone heɓanade ngam joƴƴinoyde ɗereji dépôt candidature 30 ndu lewru campagne o taw ganduɗa ko campagne sumgoji ɗi ko 12 lewru fandu no gasi 7 juin wonoya ɗiɗon sumgoji Colombie dartini ha laaɓi jokkodiral hakkude muɗum e Israël oɗo saaha noon jagorɗo affaire étrangére leydi mabɓe holliti maɓe guddit ambassadeur mabɓe toon to Ramallah noon ko toon jooɗi Mahmoud Abbas hoorejo leydi Palestine e wiide jagorɗo affaire étrangére mo leydi cour pénal international erima subaka aljuma hande o ko ɓuuri yawde wonande Israël yo dartin fitinaji ɗi waɗata toon to Rafah ko ɓuuri yawde e yaccade ɗon ɗo cour pénal international waɗi mandat d'arrêt international faade Benyamin Netanyahu mo ganduɗa kame jagorɗo mum to banggue konu ɓe ganduɗa hande ne pusi fusande bonde no fewi to Gaza ha toon to Rafah kala leydi
leydi china ko gorko mo duuɓi 53 hanki kam hocci laaɓi o yoɓima pittali 6 wo gaañi hen neɗɗo goto police watindi ko jaggudemo to kanko inde makko lui o wiyete wuro wiyetengo yonga ene tawe to hakkude leydi to e nder région mo Hubei ko toon o waɗi nguɗon jengu caggal no wittoji police holliti hakkillo wona kewɗo no feewi to Pakistan nguleki teskaki ma fuɗɗo ñalawma hande o jeeyi sababu ken tolno 26 million suka yahata école ɗum fuɗɗoto ko 25 hande o ha goo lewru juin fandu so jomiraɗo haaji gam teskede wem peƴƴirde nguleki mawki no feewi ma yillo e nder leydi ndi siftinde moon oɗo saaha teskama aduna nguleki ene yillo hen no feewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o to leydi Mauritanie ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodja ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr gorko moon dulumaji ñalawma janggo so jomiraɗo haaji ma on ketto musidɗo moon haali Abouba so tawi ala ko faali kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena